محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. En calmini dental ngal. Ceerno wi salmini dental ngal. Kadi en jaariɓe. Kadi o jaari on no feewi. Beltima no feewi. O weltima kadi no feewi. En jii golle ɗe. En jii golle gollaaɗe ɗo ɗe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Enen ala ko wodani en. Enen ala ko wodani en. So wona yettude Allah. So wona tawa eɗen jetta Allah. Sabu ɗo. Koko wanno tan. Woni e wattude. Ɗo. Koko waɗanno ɗo. Mawɓe men ɓe mbaɗanno ɗo. Mawɓe men ɓe ko mbaɗananno mawɓe meɗen ɓe ko kadi. Ko ɗum gonɗen e wattude. Ɗum dey woni enen kadi ko wonɗen e wattude ɗo henna. Ɗum noon koko yettirte Allah. O wi ceerno wi ɗum koko yettirte Allah. Mawɓe men ɓe hande. Ɓerɗe maɓɓe eno ɓuuɓi. Ɓerɗe maɓɓe dey no ɓuuɓi hande. To ɓe ngoni to. Sabu ko ni tan ɓe jinno. Sabu ko ni woni no ɓe yiɗirno. Kala jooma galle. Yiɗi. So Allah nawi ɗum. Taw ko heddi ɗon ko. Taw ko heddi ɓaawo mum ko. Ene rewi ɗo rewno ɗo. Ene rewi kadi kañum ɗo rewno ɗo kañum mawɗo o. Ngal ɗo dental wongal ɗo. No Allah waɗani ngal ni. Koko yettirte Allah. Ceerno wi ɗum de koko yettirte Allah. Eɗen gandi fof ko ceerno jeeyi. Kala ko ligga. Fof ko ngesa ceerno. Kono noon. Keerindi kadi. Eno wona e nder ngesa ceerno he. Eɗen gandi. Nduɗo meɗen tundu. Dowri ndi. Eɓe jotondirno e ceerno Basiru. Jotondiral moƴƴal. Joongal. Ha hande noon. Ngal woni jahogal. Ngal dey woni ko yahata ɗo ko. Sa yi ko rutti ko hande. Gila o rutti ha hande. Duuɓi 26. Ala hitande meɗɗon mankude. Ala hitande arde tawi oɗon manki ɗo. So wona ko ɓeydi ɗon. Walla taw ko menen ɗaɓɓiɗini. Walla taw ko kamɓe ɗaɓɓiɗini. E noddude on. Nde noddumi on fof. Kala nde nodde ɗon. Onon fof on arat ɗo. Ayi ɗo joni. Heccanki tan noddumi. Hecci hanki tan dey o noddi. Kadi tundu ndu fof mi noddani. Sabu ko ari ɗo. Ko keñe ba. Wadi'atullahi. E muññini. Ko ɓe tan fayda ɓuri ɗo arde. O wi ko ɓe fayda ɓuri ɗo hewde. Eɗen gandi noon ko heddi ko fof. Eɗen gandi noon kadi gure meɗen keddiɗe toon ɗe ko gure kewɗe. Kale fuur en. Lenkering en. Demba ñaama en. Ha koyel en. Hankanti ha natoy pacana. Fof. Eɓe jogondirno e ceerno Basiru jotodiral moƴƴal. Jotondiral kadi taw ko moƴƴal. Mba ngesa. Ɗe leɗɗe. Eɗen gandi ko kalten ɗo ko. Eɗen gandi ko gonɗen ɗo e haalde ko. Kadi eɗe nana eɗe kaala. Eɗen gandi. Nde wonno kala ko jiiɗa. Ene waɗi ruuhu. Ene heɗo. Ene haala. Ko ɓe kaalanno ɗo e les ɗeɗo ceekeje. Kamɓe jinnaɓe men ɓe. Ɗum woni ko kaltaten ɗo. Ɗum dey woni ko kaalaten hande. On aadi noon so heddima. So tawi ne heddi. Ha joni. Ko yettere Allah. O wi ceerno wi ɗum ko yettere Allah. Ñaagotoɗen Allah. Enenne. Yo Allah rokku en. Rontinde ɗum ɓesguji ɗi. Allah noon koko ronki. Allah noon koko rontini ha gasi. Ayi ɓe ko sukaɓe ɓolɓe gari ɗo. O wi ayi ko ari ɗo hande ko sukaɓe ɓolɓe gari ɗo hande. Min ko ɗum fof ɓeydi weltinde. O wi ko ɗum fof hande ɓuri en weltinde. Sabu enen wiyeteɓe ɗo mawɓe ɓe. E zamanu ceerno Basiru en. Ko enen ponnono e poti ɗo hande ni. Hande. Enenne. Ɓiɓɓe meɗen. Tokosɓe. Foɓɓe ni. Jaɓa. Nande jinnaɓe mumen. Nande ko jinnaɓe ɓe kaali ko. Ngabbo ɗum. Ɗum ko duwawde. O wi ɗum dey ko duwaw waɗi ɗum. Surtout noon e oɗo zamanu mo gonɗen hande o.
hande mon fo jeyi hoore mum hande goto fo jeyi hoore muɗum eɗen gandi enen kam kawruɗen ko e kalfandi tiindi kawruɗen ko e kalfandi tiindi kono hande ko duwaw o tan halfani en sukaɓe duwaw o tan woni ko halfani en sukaɓe ɓe en gandi duwaw o jaabima tigi eɗen gandi kadi duwaw o jaabima tigi ko kulɗen ko kadi ko ɓesnoyten ko walla ko ɓe ɓesnoyta ko walla ko ɓeɗo sukaɓe men ɓiɓɓe meɗen ɓe jogori ɓesnoyde janggo ko ma Allah dando en ma Allah kadi dando en ɗum amin inchallahu ma Allah dando en ɗum amin nde wonno ko Allah tan wonira tan de woni ko wonira alhamdulillahi rabbil alamina lesɗeɗo ceekeje ɗa o wi lesɗeɗo ceekeje ɗa dawol waɗino ɗo dowri ndi fo ari ɗo ceerno Basiru noddi kam o wi ceerno men ceerno Mouhamadoul Basiru Thiam noddi Mouhamadou Ali tawnan ɗon noddi Mouhamadou Ali miñi ko on kadi taw nanɗo Ousmane tawna ɗon noddi kadi Ousmane miñi ko ɓen kadi nanɗo o wi men gimmo men daro menen tato o wi onon tato ɓe gimmoɗe daroɗe Sirifu ñani en o wi Sirif ñani en woppa en e mawɓe heddiɓe ɓen no gandi ko kalanɓe ɗo ɓen enen gandi ko o haalta ko ceerno Siraji o wi ceerno Siraji o hay Cheikh Oumar en o wi hay Cheikh Oumar en ɓe fo no teski ɗum o wi Sirif inde Sirif nde o haali o wi ko inde Sirif nde o haali o wi Sirif o wi ay ɓeeɗo ko ɓe goni seeremɓe moɗon o wi ko ɓe dey goni seeremɓe moɗon ni o wino ñande mum o wi ñande mum dey ko ni o wino teskiɗo haala ka o wi omo teskiɗo haala ka e lesɗe ceekeje ɗo awa ayi o wi awa ayi ha joni de no yawta o wi ha joni de ko mawɓe mbino ko eɗen gandi ɗum kam hande ɓuri labde ko ɗon noon pawiɗen o wi ko ɗon noon woni kadi ɗo o fawi biɗen o wi ɗum yawtat tan ɗum kadi yawtat tan so Allah jaaɓi wona enen ko ceerno Allah rokki ngal gueɗal kala baɗanɗo ceerno paama a heɓat wune neɗɗo hadema yaade aɗa ɗaɓɓoya duwaw yaato ceerno oɗo ñagoɗamo duwaw no ɓuri ko windete no ɓuri kala ko waɗete sabu ko barke kañum dey ko ɗum barke ɓeɗo sukaɓe so Allah jaɓi ma Allah okkuɓe ko enen en keɓani inchallahu ma Allah waɗ ɗum ñaaguiɗen ɓe tan o wi ko min ñaagui on tan onon sukaɓe ko yoɓe nehoɗe dey neɗɗo a fini subaka a tawi nene ma e bamma e baba ma ko julde e hoorde e yamirore moƴƴere ɗum waɗata an suka o rew e ɗum dey ene jogui noon aduna fof wonko addata o wi ene jogui aduna no addirta sabu minen hande komin ndentinta on ɗo ko minen min ndentintanoke ɗum sabu ɗum alano ko wayno ɗi simmeji jolɗi hande ɗi nde jangde nde jangeten taw wona qur'ana minen min tawano ɗum o wi minen de min tawano ɗum ɗo noon elewaɓe no kewi ɗo hande monon sukaɓe wonɓe ɗo ɓe elewaɓe nan ɗo ha heewi gandon kala ko mbawoyɗon dañde ko almudagal jinnaɓe mon gollunogal ɗum okki on ko ɗum de woni ko okki on hayso on jeehi ha on jettima université kollire toon kon almuɓe ceerno kon Madina Gunas naɓe Allah waɗi on ɗum noon ko tinnade e diina muɗum taw jomum yahani toon tawa toon gueɗe goɗɗe abbo wiyane abbo ɗen gueɗe a wawa hebde ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude a wawa hebde ko ɓuri ko woni ga ko moƴƴude mawnude koko yettirte Allah no fewi ɗum dey koko yettirte Allah sukaɓe yoɓe tinno sukaɓe ɓe enen kalante tinnoɗen dey ay ɗiɗo dawi o wi ay ɗiɗo dawi ko jiidirɗen ɗo enen fof beltiɗen ko ɗum tan woni ko ɗaɓɓa e men o wi ko ɗum tan dey woni ko ɗaɓɓa e men wona nafoore nde ala enen kaaliɗo joni en kaaliɗo joni onon to moɗon to hande
husin herbicide demal ala demal gasi toon ndekete en gandi o wi ndekete en gandi ɗum ɗo kadi no wawi wonde ɗum ɗo kadi no wawno waɗirede noon wona boom hay sen gari ɗo ala ko liggiɗen kono huɓɓude on otoji kono huɓɓude on kadi otoji no hande ni foto otoji tati fodde otoji tati on ɓuri capannayo neɗɗo ma won capanɗe joyo oɗon ngara eɗen jindira ko famɗi fof eɗen ciftodira konguɗi ɗum ala ko foti o wi ceerno dey wi ɗum ala ko ɗum foti dey ɗum jiɗanɗon men ɗum jiɗanɗon ɓe kamɓe ɗum ɓe jiɗani on kamɓe kadi ko ɗum ɓe jiɗani enen yo ɗum jokku yo noon yo jokku yamirore nde yo jokku sukaɓe ɓe yo gandu yamirore ɓe yoɓe gandu hoɗum wiyete yamirore yoɓe ndew e mawɓe maɓɓe yoɓe ndew e jinnaɓe maɓɓe ɓe ɓe neho neydi moƴƴiri taw kala jiyoɗo ɓe tawa kala ɗo neɗɗo yiyoy on anda ko e ngal dental ɓe jeeya anda dey ko e ngal dental woni ko nehi ɗon jeeɗon yo Allah wallu noon yo Allah wallu en beltima golle ɗe ceerno wi weltima golle ɗe en jaari ceerno Mamadou Alpha en o wi ceerno wi en jaari ceerno Mamadou Alpha e ardiɓe muɗum ceerno Siraji e ardiɓe mum e Télé Wuuri ceerno Cheikh Oumar Télé Wuuri e ardiɓe maɓɓe e Cheikh Oumar en e ardiɓe maɓɓe Ousmane Touré en e ardiɓe maɓɓe e mawɗo dawol meɗen o Mamoudou en beltima no feewi ceerno dey wi weltima no feewi e Hammadou Balde kadi en beltanimo no feewi Hammadou Balde kadi weltanama no feewi mbo wawno arde o wi omo wawno arde mbo wiya ko vacance mo ari o wiya ko vacance o ari ko Espagne o immi tan o jokka haaju makko kono ayi tan o jokka e haaju makko kono wonno emo andi lasli kono nde wonno ayi kanko omo andi lasli ɗo o emo andi ko wonno ɗo omo andi ko woni ɗo ko o huɓɓi oto makko gila waɗi etullahi o ardi e seeremɓe ɓe sabu tawtorede nde ɗo moƴƴere tawtorede ngolɗo nde oɗo liggey andi de o yejitade kañum andi de o yejitade ko accunoɗo ko holko waɗi ɗum holɗum waɗi ɗum ceerno wi ayno ɓe mbaɗa ɗo ni o wi ayno onon ɗo sukaɓe no mbaɗi ɗon ɗo ni ɓe ndendina o wi ndendina ɗon ɓe mbaɗa e oto ɓe mbaɗi ɗon e oto mbiyoɗon jehen dawol ceerno mbiyoɗon jehen to ceerno mbaɗen golle ceerno so o mawni onon ne on jiiɗat wadde no mbo waɗi ni onon ne on goto e moɗon fof kala ko dañoyi ɗo e gurdam muɗum ma yiiɗi wadde ko waɗi ɗo hande ko yo Allah wallu noon ceerno wi yo Allah wallu noon yo Allah yom moƴƴere mawɓe men ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe amini yo Allah yoɓɓe moƴƴere Allah yoɓɓe moƴƴere amini ceerno men o seeremɓe men ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere kamɓe dey kamɓe ndewata en ñamade kono enen ndewani ɓe ñamade enen kay ala ko ndewɗen ɓe ñamade sa ƴeewi ngol jaabagol duwaw tan ɗo jaabagol duwaw tan a andat ɓe mbaɗani en dey mbaɗani en enen noon yo Allah rokku en ɓumnude ɓerɗe maɓɓe enen noon kadi yo Allah rokku en ɓumnude ɓerɗe maɓɓe kalifa men keddiɗo ɗo hande o yo Allah junnan en gurdam makko wondude e cellal wondude kadi e cellal e miñiraɓe makko e ɓesgu makko e ɓesguji galleji seeremɓe makko ɗi fof e enen almuɓe ɓe fof yo Allah okki en barke e oɗo ceerno Allah rokku en barke oɗo ceerno men dijayi seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam en beltima no feewi ceerno wi weltima no feewi hande dey ko ngesa ceerno nawɗen ɗo ngesa ceerno dey woni ko nawɗen ɗo henna ngesa ceerno noon kañum woni ngesa Seydil Hadji Ali ɗum woni ngesa Seydil Hadji Ali kañum woni ngesa ceerno Ahmadou Baro kañum woni ngesa ceerno men ceerno Ahmadou Baro woni ngesa ceerno Hamme ko ɓuri raɓɓidde kañum woni ngesa Cheikh Tidiane ha yettoyi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni ko mbaɗɗen ɗo hande ɗum dey woni ko mbaɗɗen ɗo hande ko eɗen beeli duwanade hande ɗo gonɗen hande o dey eɗen beeli duwanade dey sabu ko wune ɓolo kala duwiɗo ɗo ko ha keɓa wune tan sabu hunde ko ari ha yetti ɗum lekkiyaki ha wuylini ha ɓendi ha jibini ha wuylini ha ɓendi aɗa jooɗi e less makki ɓesnoje ɗe no jippi ha jettima ittude ɗon ɓesnore ɗum kam ko ha keɓa wune tan kono a heeɓi a gayni ɗum hande noon ko ɗon dental ngal tolni ceerno wi hande ñalawma hande o de ko ɗon dental ngal tolni ko teɓɓidde tan ñaama en potani ronkude ɗum waɗi en potani ronkude ɗum enen nene dawi ceerno ɗi en jii hande fuladu o subaka mo dawɗen hande o
ɗo ha yoti Welingara rewi ɗon ha yoti Kolda natoy Guinée Bissau ha yoti Kanjufa ardini ha Pacano hande e ben ɗo gesa ceerno men ɗo ko dawol fuladu ɓe hande ɓe mbaɗi ɗon ko yettere Allah ceerno wi ɗum ko yettere Allah dey ko mbiɗen nane ko tan o wi ko mbiɗen nane ko tan ko wanno tan woni e wattude Yalla rokku en barke mabɓe yo Allah rokku en barke mabɓe amin en timmode moƴƴere yo Allah rokku en timmode moƴƴere amin duwanima dental ngal fof ceerno wi duwanima dental ngal fof ha tengti e sukaɓe ɓe ha tengti kadi noon e sukaɓe ɓe sabu ɓe so barkini tan ko enen keeɓi o wi ko enen tan keeɓi en duwanima ɓe ceerno wi duwanima kala jangowo hen yo Allah waɗan ɗum barke e jangde muɗum he kadi kala liggotoɗo hen dillinowo hen sababu kadi yo Allah waɗan ɗum hen barke amin bijahi sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallama en jejjitani noon ɗanniɓe men ɓe ceerno wi en jejjitani kadi ɗanniɓe meɗen ɓe sabu eɓe ndaara en ɗo eɓe gandi won e maɓɓe bo e nanɗo mbaɗi otoji nde tini cae mumen ɗe ne jaha cae muɗumen ɗe ne jogori dawde hande dawol ceerdogol ɗo kañum en mbaɗi otoji ɗi kañum en gaddi otoji ɗi mbaɗi ko watte hen ko mbi jeehe nawe yahoɓe ɓen ngala ɗo ɓen nana Europe ɓen nanto ne ndaara en ɓe ɓerɗe mumen nanɗo o wi andi kam ɓen ɓerɗe mumen nanɗo ndaara en ɗum waɗi ala ko mbawɗen hebde ɗo ha ɓurnen ɓe eɓe pecci kamɓene feccore moƴƴere en jettiɓe kamɓe fof ceerno wi en jetti dendagal dendagal gonɗo hen fof en jettiɓe kamɓe fof no ponno baɗɗo embo wawani wadde fof joguiɗo hen anniya moƴƴo yo Allah yettinan ɗum anniya o amin jayi seydou sallallahu alayhi wa sallam fatiha salatul fatih joni fatiha salatul fatih goto fof tawden haaju muɗum bismillah سبحان ربك الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يو حالما